لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الطلاق. يباح للحاجة، ويكره لعدمها، ويستحب للضرر، ويجب للإيلاء، ويحرم ويحرم للبدعة، ويصح من زوج مكلف ومميز يعقله، ومن زال عقله معذورا لم يقع طلاقه، وعكسه الآثم. ومن أكره عليه ظلما بإيلام له أو لولده أو أخذ ماله يضره أو هدده بأحدها قادر يظن إيقاعه به فطلق تبعا لقوله لم يقع. ويقع الطلاق في نكاح مختلف فيه ومن الغضبان، ووكيله كهو، ويطلق واحدة ومتى شاء إلا أن يعين له وقتا وعددا. وامرأته كوكيله في طلاق نفسها. Yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, o wi kitaabu talaqi, dambugal fii cergal. الطلاق من حيث اللغة هو التسريح والإرسال، وفي الاصطلاح حل عقدة النكاح بلفظه أو ما يقوم مقامه. Ko wiyetee cergal, o addi ngal dambugal ɗo, dambugal cergal, ɗum ɗo ko huntugol ko humii kon, anndi dewgal ko humugol, cergal ko huntugol. Huntugol ko huminoo. Hari sonnaajo on no humii ka gorko on ɗon. Si ngol ɓoggol ngol o humiranoo ngol ɗon firtaama, haray taluqat, yuqaalu taluqati naqatu idha ursilat wa turikat tasrahu haythu tasha'u. Inne ngelooba mban mba accitaama, maa na'i ɗin accitaama, maanaa ɗi tertaama, jooni yo ɗi yahu ɗi oora ka ɗi faalaa. Ko maanaa ko accitegol tertee waɗa ko faalaa, ko ɗum woni lasli ko wiyetee talaaku kon. Amma ka sharia, ko faandaa ko firtugol dewgal. Dewgal moƴƴunongal, humangal haa satti ken, si ngal ɗon firtaama. Sonnaajo on, ɓoggol mum dewgal ngal ko humunoo ɗum ka moodibbo on ɗon, ɗum ɗon firtike jooni, o waawi yahude. Ko ngal dambugal ɗo woni ko wallifiiɗo on ɗo addani en dambugal haanangal janngeede faamee kadi moƴƴi. Waɗi no foti sa anndi no moƴƴinirtee, annda kadi ko honɗum bonnata ko ko moƴƴinaa ɗon. Si naa ɗum no waawi ɗum bona, wonta ɗon sikkee no moƴƴi. Dewle buy hannde ɗe bonii no neeɓi, ɗe paanino haa ɗe alaa e gollude fes. Kono hiɓe wondi ɗon, ɓiɓɓe no heɓaade, dennagooji no waɗeede. Kono ka sharia, dewgal alaa hakkunde maɓɓe. Imaamu Shafi'i no wi'no, "Al ma'dumu shar'an kal ma'dumi hissan." Si sharia on wi'i huunde alaa, no foti hay si a reeni nde innaande alaa. Ɗum ɗo noon ko woni e defude ɗum yimɓe ɓen, ɓe wondugol e sonnaaɓe maɓɓe, tawa dewgal bonino hakkunde maɓɓe neeɓi, ko anngal anndugol ngol. Idan, yo on tigi anndu no doginira oto on, kono yo anndu kadi si oto on paani ko honno o moƴƴintinirta. Maa ko honɗum bonnata ngal, honɗum paaninta ngal. Idan, ngal cergal ko yurmeende, yurmeendeeji Allah. Ko waɗi ngal cergal kon e ko Islam. Tawi neɗɗo si hewtii nokku goo, imo waawi accude ɓeyngu makko. Ko waɗi ko neɗɗo yelotoo kon nde himo ƴetta, ko yelotoo ko taw sonnaajo on ko moƴƴuɗo jikku, ko ɗoftotooɗo, ko giggol e yurmeende wonata hakkunde maɓɓe. Kono wonde on tigi no ƴettoya tawa naa ko sikkunoo kon few, yaltitoya toon ko tawata gasataa ko wondaade e muɗum. Tawa si ɓe wondi ko gere ko hoyi hay ñande o ñande. Si innaama ɓee ɗoo naa e ɓe seedu. Neɗɗo mo tawata a faalaaka ma, ɗoftaaki ma, jaɓanaama, nananaama, nafaama. Innaama kadi naa yon seedu. Ɗum ɗon kadi haray ko lorra wokka goo. Ko noon sonnaajo on kadi so o tawi moodi makko naa wondotooɗo few, ko lorra tun, ko hoyre, ko piiro, ko sifa ɗum innaama kanko kadi naa yo iw ɗum few, ko ɗon ko ngurndan ɗan. Ɗon haray wonde anngal haray no ɓuri. Yaha yaa wonde tawa sinda anngal on, sinda ɗum ɗo hara woodaano. Non Allah subhanahu wa ta'ala, ka Lislaamu meɗen, o inni si tawi no waawi wondaade muɗum, fa imsakun bi ma'rufin, maa ɗum aw tasrihun bi ihsani. Si ɓe seedi, no gasa gooto kala heɓoya mo nanondiri. Wa in yatafarraga yughni Allahu kullan min fadlihi. No gasa debbo no yanguda e gorko, ronka faamondirde e makko few, ɓe seeda, goɗɗo ƴettoya mo. Masha Allah, feewa haa feewa. Gorko on kadi ko wano noon, mo yanguda e sonnaajo o, fala faleteɓe fof yo ɓe wondu, ronka marsude o. Eto haa o ronka fes. Ɓe serta, o accita mo. Allah arsikaama sonnaajo goɗɗo goo, inna alhamdulillahi rabbil alamin. Idan, jooni non ngol accutugol o sonnaajo ɗo, e wi, "At-talaqu yatanazzalu ala al-ahkami al-khamsati." Accutugol ngol, seerugol sonnaajo, ñaawoore muɗum no ara e ɗi piiji, e ñaawooje ɗen jowino. Ko ɗum si mo addide ɗo. No ara hara wonde accutugol ngol no dagi, sa faala waɗa, sa añi acca ɗon. No ara wonde hara no aña a accutugol sonnaajo on. No ara wonde hara no yiɗa ya accutu mo. No ara wonde hara no waɗɗi ya accutu mo. No ara wonde hara no harmi nde accitaama. Ɗee ɗon ñaawooje ɗen jowi. Al ibahatu wal ikrahu wal istihbabu wal wujub wat tahrim. Ɗum ɗo fof ko alhaali on. Selen wondigal ngal. Ko ɗum wondigal ngal hollata wonde oo ɗo accutugol mo ngol no waɗɗi. Ma accutugol mo ngol no harmi. Ma accutugol makko ngol no yiɗa. Ma accutugol mo ngol no aña. Ma ɗum no dagi. O addi ɗo, o wi, yubahu, ay yubahu talaqu lil haja. No ara hara accutugol sonnaajo on, wiye tan no dagi. Wiyete no dagi, ko sa faala waɗa, sa añi acca. Sa waɗi a heɓata baraji, sa acci a heɓata bakkatu. Ɗum wiyete al mubah. No wayi wa ittugol kooƴe. Ittugol kooƴe no dagani ma. So fii noon a itti kooƴe, a heɓirta ɗum baraaji. Sa ittaali kooƴe kadi, a heɓata bakkaatu. A yaha go soodoya complet keso, kaftaani labaaɗo, ɓornoɗaa, no dagi. Si a faala waɗa saañi acca. Fii a soodi kaftaani on, heɓirta ɗum baraaji. Fii a soodoyaali, bakkaatu jokkaama. Ɗo o wi'i yubaahu, no dagi accutugol ngol lil haajati, sabu haaju. Si haaju on tawi no yani. Ka suu'i khuluqil mar'ati wa qillatu hayaa'iha, qillatu iltizaamiha, kawnuha badi'atan kharrajatan wallaaja, inda idin yubaahu lirrajuli an yutalliqaha. Si tawi debbo on no boni jikku, jikku on moƴƴa, yennay, sonkay, ñaaɗay, wonde wi'ay moodi mum, "Hee, mi gaynantaama ɗum few." Tawi ka wi pesen wo himo ɗon, hay si ko gertogal joori, ɓe o tawe. O ɗo, ino dagani moodi makko ka o accita mo. So o accitii mo, o alaa ella. So o jogike, o alaa bakkaatu. Wano wi'irɗen non ka khul'u to, ko non kadi ari ɗo. Ɗo woni goo. Ɗiɗo, wa yukrahu li adamiha, no añaa non accutugol ngol, si tawii naa haaju. Huunde, ella wo alaa, debbo on alaa ella hay fus. Himo ɗoftii, himo wakkilii, machallah, mo janngude, himo ɓorni conci Lislaam, himo nana e moodi makko. Yani, huunde ko tawata moodi makko no wullitaade e makko alaa. O ɗo accutugol mo no añaa, sabu hadis fii kala o sella, kono maana makko on huutoreede. Abghadul halali ila Allah subhanahu wa ta'ala at-talaqu. Ko dagii kon fow, ko Allah ɓuri añude, ɓurata mo mettude, ɓurata mo tikkinde, ko cergal. Fii honɗum? Ko bonnugol ko moƴƴinanoo. Ko mokobaaɓe jooɗii moƴƴini. Ko tawata no mooɓindiri nafooreeji buy, maslahaaji bus no e nder dewgal. No ton heɓugol ɓiɓɓe ɓii halal. No gasa feewoyooɓe hunjo Alqur'aan, daranoo diina, nafa bolonda. Ɗum no nder ton, ko e nder ɗum, ko e nder dewgal ngal si ɗum heɓoto. No e nder dewgal ngal fawtagol sonnaajo on, dépensa mo, yanganoo mo, holtina, ñawnda, waɗa ɗum ɗon. Si dewgal ngal boni, haray ɗum ɗon, imma wottanoyi mawɓe ɓen, wonti dongal mawɓe makko ɓen, ma wontoyi dongal bolonda. No e nder dewgal ngal, ittindirgol wula, gorko on ittay sonna muɗum wula, sonnaajo on ittay moodi muɗum wula, uns. No e nder dewgal ngal, dakmitagol, ittugol faale mum, huntugol haaju gorko wonde hatonjina e sonnaajo moƴƴi. Si sonnaajo on no ɗon, o huntay haaju makko, sonnaajo kadi wonde hatonjina e moodi muɗum moƴƴi. Si ngal dewgal firtaama, haray gooto e maɓɓe kala, ɗo e debbo on jomboyeede ma gorko on jombude, haray ɗum ɗon mo ɓe kalike paani. En masalahaaji goɗɗi goo e goɗɗi goo no ɗuuɗi ko woni e nder dewgal kon. Ko ɗum waɗi si tawi ɗum tawi na ella huwo, haray no añaa ka goɗɗo accitana e tun sonnaajo. Ko fii on no accitanɗaa? Mi accitii mo tun. E, o nananaama? O, ɓay naa mi tooñi mo. Wallaahi ko mi wi'i mo o waɗay. E, ko no accitanɗaa mo non? Mi accitii mo tun. No añaa. O wi'i, "Wa yustahabbu lid-darari." No yiɗaa accitugol ngol, no yiɗaa ka gorko accita ɓeyngu muuɗum, sabu lorra, so tawi debbo no lorri mo. Lorra. Debbo yennay mo. Debbo wujjay mo. Debbo on no tampini mo tigi on. Li anna darara yuzal, sabu lorra ko yo itte. La darara wala dirara. Wota lorru goɗɗo, wota jaɓan kadi goɗɗo lorre, lorra kan duumo hoore ma, ɗon tawa ɗa waawi ittude. Si tawii gorko on no lorrori wondugol e ɓeyngu mum, ɗo no yiɗaa yo accitu. No gasa so accitii mo, Alla arsika mo goɗɗo goo mo lorrataa mo. Gasa debbo on yahoya kañum kadi, ɗum no wonana mo leeso on, o yaha. Si goɗɗo goo jomboyi mo, ina he, tawi waɗɗo ko mi wanno, oya to ko jaka ɗum gasataa e hoore gorko. Ɗon haray hino yiɗaa. Si tawi himo lorrori debbo on. Wa yajibu lil ila'i. No waɗɗii accitugol ngol si on tigi woondii mo woɗike ɓeyngu mum. Imma o woonda, o inna ɓeyngu makko, "Billahi wallahi, en yiidataa lebbi 4 e goɗɗum. Ndee ɗoo hitaande fof, ma o wiya haa pooma. Mbalndi hakkunde mon, mais ɗum ɗon wota miijo ɗum. Wallahi, nooto ila." Imma o woonda, ma o salo toon, hara o woonda ɗo inna, enen ɗiɗo mbalndi lanni. Waɗaali woondoore, kono o alaa e waɗde. Debbo on yango hara ko honɗum mi waɗi on? Ta wulana, ta tugga, mi yiɗa. Si mi nantii ɗo, wonaa ko sikkuɗaa ko. Hucca jokka haaju mum, debbo on eto haa ronka. Oo ɗoo himo accana, mo jonna délai lebbi 4, 4 mois. Ɗi lebbi 4 ɗon gasi, yo waɗu ko faala. Waawi sanction debbo on, letta mo e nder ɗin lebbi 4 ɗon, salanoo mo mbalndi few. Mo si ɗin lebbi 4 timmi, haray ko gootel e piiji ɗiɗi waɗɗii mo. Tammun alaa, o accita. Gasi. Maa ɗum, si debbo on ɗaɓɓirii mo mbalndi, o jonnita mo haqqee makko on, o waɗa kaffaara woondoore makko nden si o woondu. Amma so woondaano ko salino tun, ɗum haray kaffaara jokkaama, kono ko bee o jonnita mo haqqee makko on. Jooni non woɓɓe goo yaha yaha ɗon innoya salo fes, bal no woodi wonɓe e salaade yiidugol e ɓeyngu muɗum duuɓi, duuɓi 2, duuɓi 3. Wallahi, sonnaaɓe goo no nodda lanndoo, wullitoo, ɓe inna ɓe moodi maɓɓe wayrno naatude ka maɓɓe woo. Gila 2018. Tawa hiɓe ɗon. Bimbi kiikiiɗe. Debbo no defande mo mo ñaamude. Kono ɓay mo mari nokku ngol ka o yaha, kanko o yaha tun hunta haaju makko on, debbo on ɗon mo accitiri mo ni. Ɗum no heewi tew ka galleeji goy. Sabu wonde mone hoy tun, ko e tawata yona ko muraaɗi hulɓiniiɗi, ƴettuɓe rewɓe buy ɓen, hiɓe mari problèmeji buy, mari anndeeji buy, sabuna si kulol Allah alaa e muɗum, haray ñaawooje no woodi. Sonna e buy, ɓe faalte tottaade hoore maɓɓe sabu ɗum. Mawɓe, non, non, muñño. Taaro ɓiɓɓe, on heɓi, a heɓani mo ɓiɓɓe tato. Jooni an muñño. O muñño ɗon, mawɓe ronka faamude. Wallee lan mi hetta hoore am, wallee lan mi alaa hettude haqqeeji an, haqqeeji an. Walla mi no heewi. Neɗɗo muññoto. Ndaaru ɓiɓɓe ɓen. Tawi on tigi ndaara ɓiɓɓe ɓen, kono ndaarana hoore makko kanko kadi. Ɗo si on tigi woɗɗike ɓeyngu makko ɗum, mo waawi sanctionde ɓeyngu makko. E wonde debbo kadi no waawi waɗde piiji mettuɗi haa feƴƴiti. Ko ɓe o yaggine, so faala waɗde nushuz. Woni piiji toon ko tawata suma e ɓernde gorko o moƴƴi, no jeyaa e sanctionji ko Allah yamiri mo yo sanction debbo o. La hajru fil madaji. O kippo ka danki fes, terto. Oya kurkurun ɗum ɗon no gasa wonno. Si woni seeɗa seeɗa tun ne ko honɗum mi waɗi on. Ƴettelen ko mi waɗi on, mi tor, yaafee yandi kala ko mi waɗi on tor, mi wattata. A waɗaano huunde kaari, a yejjitii ɗum. E ɗum ɗon, wallahi ko seytaane fooli, wallahi ko yimɓe wii mi huunde kaari, huunde kaari, mi tewtii ɓe. Kono ɗum ɗon mi wattata hannde kadi. Halas. Ko loyrugo ɗum ɓe piirete. Kono nayi, sariya on happaniima lebbi 4. Si tawii ko yiltitotooɗo e ɗin lebbi 4 ɗon, ɗum ɗon haray yoni sanction, o yiltito, o tuuba, o rutto, on tumati moƴƴintinno. Si o continue o inni, haɓɓu mi haɓɓi, a anndi oo ɗoo, Ɗum ɗon, on sanction ɗon gaynata. Idan haray si timmi lebbi nayi, debbo on ƴanti haqqe mum on, waɗɗike mo yo o yiidu e makko, ma ɗum ko yo accutu. Ngol accutugol ɗum ko waɗɗi, si o wi non o watta. Ɗiɗi non, o addi taaji ɗiɗi, o yiidata e makko, o accitata. Ɗo haray, si tawi ko l'islam on e ñaawude, ko yo juge jo on, ñaawowo on, yo lonto mo inna, "Hey, mi libérima an debbo, yo. Mi accitima." Yutalliqu alayhi al-hakimu. O wi, "Wa yahrumu lil bid'ati, aw yuharramu lil bid'ati." No harmi accitingol bid'a. Goɗɗo accitugol ngol no harmi. Honde, si ko bid'a on tigi accitiri. O wowlo yahi ɗo yeeso. Accitirgol bid'a ngol, kono accitugol mo tawa himo wondi e ƴiiƴam fiilayero tawa on tigi no anndi. Ma ƴiiƴam jibingol. Ma himo laaɓi, kono ɓe yiidi e ngal laaɓal ɗon, o anndaali, o sowike ma o sowaaki. Accitama fewndo ɗon, ngol accitugol ɗon, ko accitugol harmungol. Wowloya fii muɗum yeeso. Idan, accitugol ngol ko ɗee ɗo ñaawooje jowi ƴettata. Wonde haray hino dagi, wonde hino aña, wonde no yiɗa, wonde no waɗɗi, wonde no harmi. Wa yasihhu min zawjin mukallafin. Accitugol ngol no sella immorde e moodibbo debbo on, hara kadi ko hellifaaɗo. Idan sellata accitugol sina hara ko moodibbo debbo on, maa mo o halfini. Si mi yahi jooni min ni ɗo Ceerno Haaji ɓeyngu makko min ni, "Hey, mi accitiima." Ay, kere kono jogani mi ɓoggol ngol. Idan, ko ɓe won hara ko gorko on, mukallaf, hara ko hellifaaɗo kadi. Amma paykun si jombanaama, sella jombangol paykun muɗum kon duuɓi 11, 12. Si kun ɗon wi accitii ɓeyngu mum kontantaake. Kun ɗon ko hombo accitanta mo, ko jombanɗo mo. Ko waɗi makko jombani mo, ko on si tawi feere alaa, on no waawi mo accitande, kono ko taw feere alaa. O wi wa mumayyizin, e faltiiɗo, sendindirɗo, ya'qiluhu, min ko bi aqlihi wonɗo, kono ko taƴini ko selli kon ko ya'qiluhu. Taw himo anndi maana, himo faami ko honɗum woni accutugol. Mumayyiz, yani ko sendirɗo piiji, hara na paykun tusukun tusukun. Ɓorde mo duuɓi 12. Duuɓi 10, 12, kamɓe ɓe wi to, o duuɓi 9. On ɗon no anndi ko honɗum woni dewgal, ko honɗum woni cergal. Fii kala o hellifaaka, kono ɓay tun o anndi maana mum. Woɓɓe inni ko taw ene, taw landama ene, ko honɗum woni cergal? Na ko accitugol ɓeyngu. Aha, so on tigi acciti ɓeyngu makko, haray ko honɗum? Haray o yahi. Anndi oɗo faami. Kono ko payko tun ko duuɓi 5, duuɓi 6, sabi ko honɗum cergal? O anndata ɗum. Idan oɗa, kanko o waɗi mo qayd, wa mumayyiz, ya'qiluhu, on addi mo ka mumayyiz. Na mukallaf. Est-ce que no mukallaf, zawjun mukallafun la ya'qilu ma'na talaqi? Waawi. Si tawi jooni hara, masalan, ko keso ka l'islam, ko naatuɗo keso. O annda ñaawooje l'islamu ɗen moƴƴi. Tun o wi'a ɓeyngu makko, "Mi accitiima." Kanko mo sikka ɗum, si ko sama kala ɗum na problème. Ma, kanko mo sikka ɗum, ngol konngol no waawi wowleede. Ani kam, ka aada maɓɓe ɗum, kamɓe ɓe wowlayno ɗum. Wonta fija jala. O wowlino. A acciti ɓeyngu ma? Hii, andi gonno? Ah, non, ko sama kala menen, ka amen menen ɗum, ɗum na problème. Ko nde naatoɗa al-Islam? Ah, ko ndu lewru feƴƴundu ɗo. Ah. Hada la ya'qilu, la ya'rifu ma'nahu. Hada yu'dhar. Haray ko wi o acciti ɗon ko ƴettataake. Wasi ko payko. O wi, "Wa man zala aqluhu," Ma'zuran, mo haqqille muɗum dirti, haqqille mum ɗen iwi. Tawa himo jaɓana nganto ko itti ɗe haqqille kon, na kanko tewi bonni haqqille ɗen de, kono haqqille ɗen boni. O acciti noon fewndo ko haqqille makko ɗen boni ɗon, lam yaqa talaquhu, cergal makko yanata, kontataake. Wano si hon ɗum waɗi, on tigi feeta. E nder feetere nden o ina ɓeyngu makko accitimo. Kono ɓen, o ko feetuɗo koy. Nden accitande ɗon kontataake. Ma o faɗɗe, e nder ko faɗɗa kon o wowla kuman, kuman haa o inna ɗon o acciti ɓeyngu makko. Kono taw ko faɗɗere nden o ɗiwtoya, ɓe inna ha, ndaara ko faɗɗaɗa ɗo, min nani ɗa wala haalaji buyɗo, a woni ɗo haalaji ɗi woltaake koy, honno mi wowli? A wi ɗo acciti ɓeyngu ma hajja kaarijo. Oho, min mi wowla ɗum few. Non kadi ƴettataake. Ko non ɗaaniɗo haqqille mum ɗen no dirti seeɗa. E nder kuman kuman ko ɗaani kon, o wowla ɗon, awa ɗo, jakaare, mi accitima. O finnama, ɗon ɗaani ka on ɗaanaaki. Hi, ko on waɗi? Ah, mi nani o wiya ɗo jooni on accitina. Min mi wowla ɗum. Mi wowla ɗum, mi accita, mi feeti. Oɗo kadi konngol makko ƴettataake. Ma jooni noon ɓe opérateɓe, ɓe waɗe gaz. Ka ɓe waɗa gaz ɗon, on nde si ɓe yalti ka bloc, ɓe wowla ɗum kuman kumanji ɗon, haa haalaji cono cana. Si o wowli e nder ɗum, ɗin haalaji cono cana ɗon, haa o wiyoy ɗon o acciti ɓeyngu makko, oɗo haqqille ɗen ko dirtuɗe, ngol konngol ngol ƴettataake. Ko wano non, si tawi jooni o ari, o tawi, masalan, biinu koka no jooɗi. O sikki ko koka ko wala jaka yetti, ko yetti sojo ƴetti ton ton school, wancini koka ko wala wonnoɗo ka biini mum ko ha nokku go yari, ƴetti ton ton school loowi ton, on mbi joɗɗini. Ustaade en ara ɗon tun, ƴetta ɗon, koka ɗo no ɓuuɓi de. O yara ha o ɗon ɗita. O nigi naggal no. O wona ɗon e nawa acciti ɓeyngu makko. Oɗo haqqille makko ɗen boni, kono mi joɓana kanko. Ɓeɗo fof bimana kala wo ko sottiri haqqille on tigi ɗen. Tawa himo jaɓana nganto, ko ɗe sotti ko na tembete, na o ala bakkatu muɗum, kala ko o waɗi ɗon, o nangitirtaake. Hay so wowli konngol yaltinaygol mon Islam, ƴettataake. O wi, "Wa aksuhu al athim." Mbeñidi o ɗo ko bakkon ɗin ɗo sabu haqqille mum bongol. Mo haqqille mum dirti, boni. Kono himo jogii bakkatu ko haqqille makko ɗen dirti kon. Ko waɗi ko kanko tigi pooɗani ɗum hoore makko. O ɗo ko mbeñidi muɗum haray ko watta kon o nangitirta. Mo yari beere, bonni haqqille muɗum. O yari beere, o suli, o wi o acciti ɓeyngu makko. Jumhuru en, karamokoɓe ɓen, e nder 96,9 kadi, no wi haray cergal makko ngal ƴettete. Mo dorogike, bonni haqqille mum ɗen, o wi o acciti ɓeyngu makko. Mo gensike, e gens noon ɓe waɗa ni, kono mi faala ko wonde ɗum yetta soɓe ɓe annda ɗum, ɓe gollitiroya. Ɓe ƴetta essence, ɓe waɗa e siphon, ma e lincum, ɓe tama. Ɓe waɗni, ɓe pooɗa ndi essence no jogii gaz. Ɓe pooɗa, ɓe mikkito on gaz ɗon. Ɓe mikkitike on gaz ɗon ko neeɓi. Haqqille ne bona e fes, on tigi yiya e gooto sikka ko yimɓe 10. Mo waɗi ɗum ɗo kadi ko kanko tewi, si mo anndi ɗum ɗon ko bonnata hakkil. Ko noon si ko ndiyan tugiɗan o yari, woni ko ndiyan tugiɗan, woni ko ndiyan tigijaɗan, tigi on. Beere nden tigi, ko o yari ɗon haa mo anndi ɗum ɗo bonnay hakkil. Hakkille makko ɗen boni, sabu ko o yari ɗum kon, maa ko o pikori ɗum ɗon kon, maa ko o wuufi ɗum ɗon kon. Noone wo no o gerdi, hakkille makko ɗen boni. Himo jogii bakkaatu ko o bonni hakkille makko ɗen. Neɗɗo bonnata hakkille mum. Ɗo kala ko o waɗi, fewndo ko hakkille makko ɗen boni, Ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde on tigi nanngitirte. Ɓeyna talaqu sakran, cergal sunuɗo. Ba'dul muhaqqiqin, ɓen non ɓe ƴetta ɗum. Woni Imam Ahmad no jogii riwaya wonde si on tigi tun o mara hakkil fewndo ɗon, hay si ko kanko tewi bonni hakkille makko ɗen, himo jogii bakkaatu ko o bonni hakkille makko ɗen ko. Kono kala ko o waɗi fewndo ko hakkille makko ɗen boni, ɗum ɗon kontataake. Ko ni ko waɗi, ko haqqille ɗen yewtete, ko haqqille ɗen fawete. Waɗu e accu ko e hoore haqqille woni. Yo non mira hun ka waɗu e accu, ka waɗe tumbe ala. Ghayru mukhatab. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Sheikhul Albani sinami fayo, e woɓɓe goo, ɓeeɗo ɓe ƴetti ngol konngol ɗon. Ɓe mo jogii bakkaatu ko yari beere ko, haa o suni. Kono kala ko o waɗi, fewndo ko hakkille makko boni ɗon, o nanngitirtaake. So woli konnguɗi yaltini ɗum l'islam, o yaltirta sabu ɗum, o waɗi ko feetuɗo. Ɓe ƴetti mo, ɓe wattidi e feetuɓe ɓen. Kono, nde ɗum waɗaama haray o yagginaaka. Si tawi jogiiɗo nganto e mo jogaaki nganto, ɓe fof ɓe jonnaama ñaawoore wootere, haray est-ce que ɗum feewi? Haray feewaali. Tewiiɗo waɗi o ɓayi mo anndi so o yari, o sulay. So o suli, o anndataa ko o wowlata. O tegi pasi o yari. No haani ka o nanngitiree denndaangal ko o waɗi ɗon. Ɓay jooni si tawi on tigi yari, o suli haa ɓen, o yahi o ƴetti njamndi, o fusi vitre oto maa o. Aynata, ɓay ko sulaarjo, ko ani o alaa hakkil jooni, o yaafaama. Ɓay nay, naa kanko yarani hoore makko. Piiji howgu naasi fof o nanngitirte. Ɗo kadi ko haana o nanngitireede. Wa man ukriha alayhi, mo doolaama e hoore cergal, zulman, e hoore tooñe. On tigi doole, kadi hara o tooña, o doola, yo seeru. Bi ilamin lahu, e muusingol mo. O doole, accitu ɓeyngu ma. E hino loyru ndu. Fap, fap, fap. Accitu mo. Sinaa ɗum mi waɗata hannde. Fiyama ɗo haa muusa. O ina o acciti. Kontataake. Bi ilamin lahu, muusingol mo ɗum ɗo waɗ, on tigi o doola, o waɗa kadi. Aw li waladi ma ko ɓiɗɗo makko on, goɗɗo ƴetta ɓiɗɗo makko on, jogo mo, kidnaba mo. Ɓiɗɗo ma on, men ƴetti o, men naɓi nokku kaari. A hetti mo, sa acciti ɓeyngu ma, hajja kaari. O acci, fi hettugo ɓiɗɗo on. Ma hen ɗo mo piya mo. Ina jentogol ka téléphone ɗo ko woni oolaade ko. Fap, fap. Woy baaba, walle lam, walle lam. Ɓen na accitay koy, hajja kaari accitay mo. Sina ɗum min piyay mo ɗo haa o maaya. Ɗo, o accita sabu ɗum, kontataake. Aw akhdhi malin yadurruhu, ma ƴettugol jawdi makko ndin, lorray mo, ndi o lorrorta fii ko ƴettaa kon. O ƴetta oto makko on, o enna oto ma o men naɓi mo. O hettike wo, sa acciti hajja kaari. Sa acciti mo, ara tawa ngal nokku kaari, sina ɗum haray ngal ɗo yehi. E jawdi makko ndi tawata o lorroray si ndin no yehi. Amma jooni si ko wano 500, 100 000, ɗum ɗon o lorrorta fii ɗum o perdi ɗum ɗon. Kono si ko jawdi ndi o lorrorta, ɗii ɗoo tati, ko jooni ko ɓanndu makko ndu muusinaa e hoore tooñe, o doolaa yo accutu, o acciti, kontataake. Ko ɓiɗɗo makko on muusinaa ɓanndu muuɗum fii yo accutu, fii yo ben makko accutu ɓeyngu mum, o acciti, kontataake. Ko jawdi on tigi ndin ƴetta, ndi tawata ndi ɗo lorray mo so hettaali ndi, o inna o hettii ndi o, si o acciti ɓeyngu makko, o acciti, ɗii ɗo mbaadiiji tati non, haray accitande nden kontaaka na e huunde. Aw ma hara haddadahu, hulɓinirii mo, bi ahadiha, gootel e ɗii ɗo tati, imma piigol ɓanndu makko ndu haa ndu muusa, ma ɓandu ɓiɗɗo makko haa muusa, ma ƴetta jawdi makko ndi o lorrorta ko ƴetta kon, hulɓinirimo, kambiranimo ɗum ɗo, qadirun, waawɗo waɗde. Yadhunnu, himo sikki haa ɓatti fellutude, iqa'ahu bihi, o mo waawi liɓude ɗum e hoore makko, mo waawi exécutude ɗum e hoore makko. Fa tallaqa, o accitiri, taba'an li qawlihi, ka jokkugol konngol on ɗon fii wo ɓay o hulɓinimo, o kambiranimo ɗum ɗo, lam yaqa, ɗum ɗo fof haray cergal ngal yanaali. O addi ɗo mbaadiiji jeego, mbaadiiji tati waɗi. Mbaadiiji tati ko kamba waɗaali, kono ko mo tanƴinaaɗo waɗay kambi. Ɗiɗa, ɗi fof, ɗi mbaadiiji tati, ko fof ko nguli ɓanndu, ma nguli ɓanndu ɓiɗɗo makko, ma ƴetteede jawdi ndi. Ɗa, ɗum ɗa waɗu haa gayni, o doolira, waɗina, tawi waɗi, o accitiri sabu waɗi, fii yo hattu ɗon. Ɗi mbaadiiji tati luttuɗi ga ko kamba, waɗaali taw, kono kambuɗo on, so accitaali mo ɓatti fellutude, ɗum waɗay goy. Ɗi ɗo mbaadiiji jeego non, so o accitiri sabu muɗum, o wi haray ngal, nden accitan ɗon kontaaka. Jooni non, e ɗi ɗo mbaadiiji jeego, accitugol ngol no waawi o accitira jooni, kano kanko o wowla konngol accitugol ngol, kono o alaa ka ɓernde makko few. Ko fii tun o daɗira. Ɗo kontataake hay fus. O acci taw mo miiji tigi on jooni, alhamdulillah, o himo faalano sertude o sonnaajo. Allah walli mo jooni, o heɓi nganto, o hulɓinaama, ma o piyaama fii ɗum. Jooni gimol hawri e lele. O fiɓa ka ɓernde, o wi'a o acciti. Jooni accire lan ni, min mi acciti, mi jonniti on. Ɗo ko selli kon ɗum ɗon kontete. Ko waɗi o anni, o wowli, tawi mettaama. Ko goonga goy hawri e feppondiri e doolegol mo. Ɗo, ɗum ɗon kontete. Kono si tawi tigi, tigi doolegol, ko haray on tigi anniyaaki. Mo miiji contraire ko ɓe wii mo yo waɗu ko. Si ko ɗon haray wonata accitande. No limataake fes. Ɓay hay doolaaɗo inna yo wowlu konngol keeferaagal. O wowli. O doolaa o inni yo yennu Nelaaɗo. O yenni fii danndugol wonkii makko kin ma jawdi makko ndin. Ɗum o nankitirtaake, ɗum o maraa bakkaatu. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ko ɗum ɗon ɓuri hulɓinaade ɗi fii dewgal. So hay ɗum o nankitirtaake, ka dewgal ɗa itti e, ka cergal ɗa itti e sikke. Taban kono ko yo miijo fewndo ka o wowlata ko dowluɓe on ɓen, ma kamba on ɓen ko ɓe faalaa kon, o miijo ka ɓernde makko, hey, ɗum ɗo miɗo wowla, ko hunduko kon tun wowli, ɓernde nden kan tawa ka fes. Min mi accita on, mi accita on koy. Kono mi wowlu fii yo mi dandu hoore am, awa mi accitii mo. Ɓernde nden on no inna mi accitaali, mi accitaali, mi accitaali. On aray, holli wonde ko doolaaɗo. Wa yaqa'u talaqu fi nikahin mukhtalafin fihi. No annda so a nani cergal, ko si dewgal no woodi. Ko dewgal atti cergal ka. Ko tuma goɗɗo o jombi, humi dewgal ngal haa innaama jooni woni ɓeyngu makko, si inne o accitii, inne o accitii ɓeyngu makko. Cergal sellungal ngal, fottanaangal sellugol ngol, ngal ɗon no fottanaa si tawii njombuɗo on wi'i acciti. Tawi ko fewndo ko haani accitugol ɗon, ɗum ɗon ko accitande kontete, ko cergal accete, cergal kontete. Amma dewgal luutondirangal, woɓɓe no inni ko dewgal moƴƴal, woɓɓe inni ko dewgal bongal. Ɗon kadi, si ɓe seeday koye gorko on accutu, waɗe misal, dewle yeddondiraaɗe ɗen, dewgal hara waliyyu alaa. Sonnaajo ara ɗo tun tawa en ɗo, ɗen janngude, o inna, "A, Min ko mi sonnaajo mo jombaaka, ma mi jombano, mi accitanooma neeɓi. Haray, miɗo faalaa yo on ƴettan ɗo, onon ɓe almaamiiɓe wonɓe ɗo, karamokooɓe, okkon mi ɗo Ceerno Haadi Ga. Okkon mi ɗo, oɗo suka no welan mi han, labra, munji Qur'aana, Ceerno Haadi ɗo. Ɓe, honto mawɓe maɓɓe woni? Mawɓe amen no Bambe to. Kono min onon ɗo mi yondinori on. Tawa fayda en fof ɗo ko en karamokooɓe yette soɓe inne, awa, bisimilla. Ƴetten laawol Imam Abi Hanifa on, Imam Abu Hanifa, innen awa. Jooni a watten no e sogeje docteur en. Nawa Ceerno Haadi, o sonnaajo ɗo, o jiwo ɗo, mi okkiima, mi resiniima mo dewgal sunna e farilla. O ina, awa, mi jaɓi, mi weltike. Mina seede a jaɓi, a weltike. Ino ɗo 2 millions, ko ɗum ɗo woni teŋe on. Ɓen awa. Onon ɗo fof woni seede ka? Ii, hay Ustaad Amadou Wuri ko seede, ɓeɗo fof ko seede. Waɗen ɗon du'a, awa, jannganen ɗon aayeeje ɗen. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, haa gasa. Ɓay mo ɓeya. Est-ce que ngal dewgal no moƴƴi? Ɓen makko en non nana wonde o okkitiraama kombaya. Homɓe? Menen he, menen ko men Hanafiyankooɓe koy. Menen ka amen ga, waliyu wona charte. Hein? On nana Nelaaɗo maaki, "Ath-thayyibu ahaqqu bi nafsihi min waliyyiha." Ceemeeto oɗo ko ceemeeto. Ceemeeto ɓuri hanndude e hoore muɗum ka okkitirgol edi waliyu makko. Menen ko ɗum? "Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna." Wota on laagu ɓe yo ɓe njombu moodibbooɓe maɓɓe ɓen. Mo annda Allah watti dewgal ngal e junngo sonnaajo on. Hono mo faamata? Est-ce que nan wahabiyankooɓe? Ani ngal dewgal ɗo, won Abu Hanifa e ba'du ahli Kufa, ɓe ni ngal selli ken. Jumhur en, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe ɗo wi ko dewgal bongal. Hono dali maɓɓe, kaka Nelaaɗo maaki ɗon hadis selluɗo, "La nikaha illa bi waliyyin wa shahiday adlin." Dewgal alaa sina hara ko waliyyu okkitiri, tawa seedeɓe ɗiɗo ɓe kadi no tawa haa dewgal ngal huma. Daliiji ɗin no yaari, no yaari. Fii kala ko ɗiɗo ɓuri feeñude. Ibn Rushdi ka Bidayat Mujtahid hawni kon, o yaari kanko mala ila ra'yi Abi Hanifa. Imam Malik no jogii on masala e kono ko exceptionnel. Masala itintinaaɗo. Wi jooni hara ko debbo sontuɗo ronko daaɗo, yani ronkuɗo heɓde moodi fes. Sabu kaanugol muɗum ma anngal dambe muɗum. Gorko, fayda gorko hay gooto faalaaki. Bon, aroya noon goɗɗo ara ɗo inna min, o ɗo min son okkilan o, min hara ella ala no gasa o jooɗno ko duuɓi 30, jombaaka. Jooni noon tawa wali on, imma wali on jaɓaali. Debbo on inna, "He, min ɗo si mi heɓi walle lan nani." Ɓe, "Non, non, mi okkataama o." Ɓe ko ustaas ɓe. Ɓe inna, "He, imam, walle lan ƴetto mi okkon o. Mi jooɗi ka mi ronki ɗo." Ɗo, si imam on, yani goɗɗo go gorko, boko baajo, okkitiriimo ɗon haray, ha Imam Malik no dagini ɗum. Parce que ko ɓay woni feere alaa. Yani feere alaa, feccere nden no ɓuri anngal feccere. No ɓuri so yahi, kanko e goɗɗo ɓe waɗi zina. Yani ɓeni dewgal bongal no ɓuri zina. Jooni noon ngal dewgal bongal ɗo en ka ƴettuno ɗum ɗo, o sonnaajo, tawi na enen woni waliyu makko, okkuɗen ɗum Ceerno Haadi. Jooni si o accitoyay mo, si en senndoyay ɓe, ko yo o accutu, kaa ko en firtu, hara en lanndaaki mo. Accitoɗa, accita, ko dewgal bongal. O wi, i cergal no yana kadi e ngal dewgal luutondiraangal. Si no boni ma bona. Amma dewgal bongal few, cergal alaa. Dewgal fottanaangal no boni. Wano jooni goɗɗo jomba jiwo, ɓe hara ko mawɓe jiwo on okki mo. Yahoya, Tawa e jaka kanko e o jiwo ɓe muyni sonnaajo gooto. Ɗo ko dewgal bongal fottanangal no boni, se ko bandirawo makko ka muyna. Ɗo na yo accutu. Ko taƴi, ko automatiquement taƴi hande kadi na, wiyatake joni awa, mi seerima, mi accitima la, ha toon jina. Se ko dewgal bongal. Accitugol ngol ko sey ko dewgal moƴƴal, bete hara woɓɓe goo kan no wi ko moƴƴal, ko woɓɓe goo wi ko bongal. Ko ɗum o faandi ɗum. Ko noon cergal ngal no yana, wa min al ghadban, e tikkuɗo, moniɗo, si acciti, cergal ngal kontete. Waddane ɗo fondo moƴƴi noon, buy accitay sonna muɗum niisa, wonde hara ko accitande tammere nde. Wona e sonjugol kammo koɓɓe, walla hari miɗo seytini, hari miɗo moni, puisque o seekan dorokke o, puisque o waɗan ɗum ɗo, puisque o fusan téléphone o, mi tawi ala ko mi accitimo. Ko jalaba, ko tan muɗum, kono haali, hey, halla moni. Sikkugol joni, ka wiya la talaga ma al ighlaq. Ani sikka joni awa, ko si on tigi no moni, so acciti ɓeyngu makko, ɗum ɗon kontatake. Goɗɗo accita ɓeyngu mum no welti. Fayda ko heewi, o monani ɓeyngu makko so accitama. Idan, si tawi no yehi ha mone on suni ni, joni o anda hay hunde, o anda so yi gorko debbo no dari, o sendita ko o ɗawni gorko on, ko o ɗawni debbo. O sendita hakkunde miiro on e dambugal ngal. So tiggi tiggi hay si nange no ka asama ga hakkunde nange e koode o sendindirta, ɗo yani o woni o ala hakkille hande kadi. Kono mona hewtinta goɗɗo ɗo sina ala. Koye haala naadira jiddan jiddan, si ko ɗon, konto joni o ala hakkille. Ma'ana cergal no yana e mo dewgal muɗum luutondira sino selli ma sella. Cergal no yana konte wonande neɗɗo tikkuɗo, si acciti ɓeyngu mum. Teddungal modi ko. Wa wakiluhu ka huwa. E kanko neɗɗo halfinɗo, no sella tawkil fi talaq, no sella ka halfina goɗɗo yo yahu o accitane ɓeyngu ma. Ene ustad kaari, mi nenima yahu accitanami ɓeyngu an. Yahu yeetoɗa mawɓe makko ɓen wonde mi jonniti. Ma yahu jonnitanami. Mi halfinima ɗum ɗo, mi watti ɗum e sookeje ma, ngal teddungal ɗon, mi watti e sookeje ma. No sella, wona, no ƴettita mbuɗi jonna goɗɗo ene yaha sodanami hunde kaari. Ma jonnamo piihum naɓu yeeyanami kum, ko naɓa o yeeya o artira mbuɗɗi, ma o yaha o sooda o ardane ko soodi ko. Kono no sella ka inna, goɗɗo joni haala mi halfinima cergal ngal yahu waɗanami ɗum ɗon, kibanami ɗum ɗon. O yaha o inna awa, sonnajo on awa mi accitima, tippude ko kaari halfinimi ko. Wano woni noon ɗo halfina goɗɗo yahu, o ƴamanoyi. Joni noon ko halfinaɗo, yo yahu accita ɓeyngu halfinɗo mo on. Himo wawi wa kanko wa halfinɗo on, ani halfinaɗo on ƴetta e place halfinɗo on. Mana muɗum, so yahi na yo accutu sonnajo on, tawa sonnajo noon nde ƴiƴam fiilayel. Ma ƴiƴam jibingol. Ma hara moodi makko e makko no yiidi e ngal laaɓal ɗon, andaaki so ƴetti reedu ma o ƴettani reedu. Yo, wona yo accitumo kadi ɓuri ko o yaha halfinimo ko. O inni mo yahu accitanami mo gootal pet, o yaha o inna mi accitima tati. Aa. O wi, "Wa yutalliqu", o accitay kanko halfinaɗo on, wahidatan gootal pet. Wa mata sha'a, ko nde o faala won kadi. So o wi tun joni, "Mi watti ma, mi watti accitugol ɓeyngu an e sookeje ma haray ɗum ɗon mi halfinima ɗum ɗon." Si mo faala ko jemma o yahata o accita sonnajo on, si mo faala ko ñalorma, si mo faala ko janngo, si mo faala ko e lewru aroru ma ko hitande arore. Illa an yu'ayyina lahu waqtan. Sina hara halfinɗo mum toɗɗani mo waktu. Ko ya yahu, ko e dimanche arowo ɗo. Yaha ka fana. Tawa mo inna mo, a accitimo. Mi halfinima ɗon hara kono ko waɗoyta ko e fana, e dimanche. Ñande tellewru ndu. So toɗɗanike mo, ko yo waɗu, ko halfinaɗo, ko halfina ko, ko ɗum o watta. Wa adadan, ma hara ko limore. O inna joni yaw accitama ɗiɗi. Ɗum haray ko yo waɗu ko halfinɗo mo on wi'i kon. Joni so wi yaw accitamo tati, kanko ya accitimo goota. Ko jelu kontete, seni konte ko goota. Amma so wi mo accitoymo gootal, o yaw accitoymo tati, lahu an yunakirahu. No sella ka o ina noon, mi naa ɗum yinoma. Few! Ɗum ɗo, gootal ngal kontete, kono luttuɗen kontatake. Wa imra'atuhu ka wakilihi fi talaqi nafsiha. Sonnaajo makko on no wa'i wa o mo o halfini, si tawi gorko on halfini sonnaajo muɗum fii yo seeru hoore makko. Ɗon kadi tawkilo no sella. E konngol karama ko ɓurɓe ɗuɗde ɓen, no sella kawti inna jooni, sonnaajo on awa. Jooni haqqe an ko mi jogino kon fi accitugol ma, mi watti, jooni mi halfinima ɗum, mi watti ɗum e sookeje ma. Sonnaajo on inna jooni awa, ko hajja ummo inte, a jooni hajja ummo, o wii to kadi naam, mi accitima gootal. Ma mi acciti hoore am. Sella. Kono ɗum ɗo ko dugluyaagal. Neɗɗo fota e wadde. Kono yimɓe ɓen fijiray. On sikka woɓɓe watta ɗum, woɓɓe waɗay ɗum. Gorko goo, sonnaajo makko on waɗi mo ko metti, ha sonnaajo on wimo, "Ha! Oh, ko a taafu. Ɗon ka mi accitude, hara ko min joginoo e hoore ma, ko ko jogiɗa e hoore am. Min joginoo haqqe accitugol ma, walla jogorɗo haqqe accitugol am. A yehi ko mi waɗayno." O wi, "Naa mi jonnima." O wi, "Mi acciti hoore, mi seerima wuluure." E ñaawore nde gonno ɗon, nde na gasi. O yehi. Lanni. Seydina, fen Seydina Umar, ine, "Fa'ala Allahu bir rijali ma fa'ala. Ya'madu ahaduhum ila imra'atihi wa yutiha ma kana lahu alayha." Ay, mi aɓe, Allah waɗi worɓe goo ko waɗi. Allah waɗi worɓe goo ko waɗi ɓe. Goɗɗo immo ƴetta haqqe mum mo Allah jonni ɗum, ƴetta ɗum watta e sokede ɓeyngu makko. Ay, ɗum mi tafuji. Ay, kono kontete. Woɓɓe innira, ƴettataake fes, so a wii a watti e sookeje sonna ma, accutugol hoore makko. O wii o acciti hoore makko gootal ma, ɗiɗi ma, tati, kontetaake. Kono ko seli kon kontete, kono noon ko so accitiri accitande sunna. So a wii jooni a watti cergal makko ngal e sookeje makko, a tumbi, a ombi, a watti e sookeje makko, jooni haɗa yo ndaara noon hoore makko. O wi, "Awa, mi acciti hoore am tati." Min naa ɗo mi wino dey, lahu an yunakiraha. Wawi firde fen, non, non, min naa ɗo mi wino fes. Ma, o accita hoore makko e fewndo ka o laaɓa, fontataake. Se lasili on ko accitande sunna nde. Kono noon, so acciti hoore makko accitande sunna, ɗum ɗon kontete, konngol wiiɓe ɗum kontete ɓen, ko ɓen ɗon konngol muɗum woni ko selli. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, en faami en kadi no faamu selluɗo. Yo arsugo en kadi gollutuɗo ko wonde e faamude kon, o jaɓana en kadi ko wonde e gollude kon fof, waɗa en malaaɓe, o yaafo fajjiriiji men ɗi fof, waɗa en naatooɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Barka Allah, gumi cellal ngal. Wa alaikum salam. Woɓɓe no ɗo du'a wonde leydi maɓɓe hara dewgal ngal bonino ka sari. Wonda ɗon no ha hara hiɓe heɓude ɗon ɓiɓɓe. Hara e ñaawo. Naam. Inni ɓe wonda ɗon ha hara dewgal ngal bonino ka sari. Hara hiɓe wondi ɗon, hiɓe continue, hiɓe jiida. Ɗon hara ko woni ñaawoore ɓe ɓiɓɓe ɗon. E kadi o gorko mo Allah jarribi hara hino jombi ɗiɗo ma tato ma nayo hara. Mo terdi ɓeeɗa ko woɓɓe tun waɗanile mo haray ko ɗum woni kamba on ɗum kadi. Mo, yani no woodi ɓe dewle mum boni. Joni hara on tigi accitino ɓuri tati. Kono hara ɓe wondi ɗon no woodi. Ɓay ɗo enen. Fayda buy, ka on tigi haɓidi e ɓeyngu mum, o wi'ay o acciti. Ka o tortoy o hettay. Ɗum ɓe ala, limite ala. Woɓɓe accitay ɗo tati, nayi. Mooɓa ɗo niisita, mooɓa ɗo mo ko baaɓe. Ɓe yewta ɓe nawa haray, meɗen ari ɗo haray ko fii o jiwo mon men ɗo, suka on ɗo, ko kanko immini men ɗo. Onon ɗo, kono ɗo ka seeni ɗon, o haray ɗon, haray on tigi alaa ko waawi jooni, haray men newni. Ɓe nattan. Tawa noon ko accitande tammere nden ma nayaɓere nden. Ɗum waɗi ɗo ko neeɓaali foti. Suka on noon ko faamuɗo kañum diina. O inni ma bolonda makko on, o mi waawata mo artude hannde kadi. Ko waɗi mi acci ko tamma ngal ni. Ko pellet mi acciti mo, yo on anndi min haɓiino mi acciti mo. O hooti, mi artiri mo. Min haɓi kadi mi acciti mo. Mi artiri mo. Ko ngal ɗo woni tamma ngal. Gasta, min hey. Ɓe ndaaru ɓe ɓiɓɓe. Menen o sonnaajo o no teddini men. O ko moko ba. O no waɗi ni, o no wattitiri ni. Ɓe jooɗoyi. O inni moƴ, o wi mi waawata mo artude. Ɓe inni men jeejaama. Woni jooni awa nodden docteur Mamadou Ren, si tawi ɓe maaki haray no sella ka mi artira mo, haray ella alaa mi artira mo. Ɓe noddi mi ɗon, ka ɓe jooɗi ɗon koy. O waɗi haut-parleur. Mi woli min ɗum, ɓe inni he, karamoko en, haray o sonnaajo menen ɗo fuu, mo ono teddini men gorol e dewol, ono waɗi ni, o jiidani kam ɓiɓɓe nayo. Min ni he, onon, eni ñaawore Allah nden, négociation alaa toon goyi. Min ni on faala e négocier ɗo haa Alqur'an on monten, Alqur'an on adden goɗɗum go. Naa ɗum kono, tawi ɓe faamata few. Ko problème no jooni no ɓee ɗo ɓe won, ɓe, si tawi hara na anndunoɗo. Kono heewi tew, wi'ooɓe ɗo, ɓe haɓida ɓe ŋutu, mo mi accitima, falaka ma. Debbo ina mi yahata, a on nattay lam. Wona ɗo seeɗa tun ɓe niisita, ɓe jokka haaju maɓɓe. Hara mawɓe anndaali. Kamɓe ɓe sikka jooni si mawɓe anndaali haray ɗum ɗon kontataake. Wi'o kadi peñ, o watta kadi ka wowno ɗum. Debbo ina min ɗo mi yahata, mi accata ɗo ɓiɓɓe am ɓe, mi yahata, miɗa anndi ko faala ɗon ko, ko raɗa golla, min ɗon mi fokkita hay nokku. Ta gorko inno mi accitiima, yaw, faalaaka ma, mo yalta. Ɗo wona ɗon kadi seeɗa mo ɓe wulɗite oya, ɓe moƴƴintina ɗum, ɓe jokka haaju maɓɓe, hara mawɓe woni anndaali. Ɗum waɗa laabi tati, laabi nayi, laabi jowi, laabi bus, ɗum no heewi tew ka galle. Yo non ɓe ɓiɓɓe wona ɓe e ɓeɗo ɗon. Taɓan ko huunde harmunde, ono no metti fi ñaawgo, en tout cas ko dewgal bongal few ɓe woni e muɗum. Kono alaa ko honno wawɓe. Kono ko dewgal bongal ɗo. Dewgal bongal fes. Kasi en ɓiɓɓe ɓen, yo ɓe won ɗon tan. Allah ñaawoye, ɗum ɗon en waawata ñaawde. Amma kamba ko ɓe lanndi ɗo wonande ƴettuɓe rewɓe ɗiɗo ma tato ma nayo, oño e seeɗaaɓe acca ɓeya, ma oño e gooto acca ɓeya, kamba honɗum woni e muɗum? O, kamba molnano to Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki mo ƴetti rewɓe ɗiɗo, o oñori e sengo gooto, o acci oya, ya'ti yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilun. Ñande darngal o aroyay tawa sengo goo fof no paralyse, tawa ko sengo wooto woni e yaarude. Tawa fayda yiiɗo mo o, hara dogay mo. Naam, al jaza'u min jinsil amal. Ɓay o oñorino sengo, o ara himo oñi, shiqquhu ma'ilun, mo waɗini mo, himo begga. Yiiɗo o annda e ko ɓe ɗo wonno ɓe nunɗano mi hakkunde sonna e muɗum. Torki Allah yo dande wa'ugol noon.